assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe tedduɓe yeɓoɓe yaw pindi tv wonɓe e nder leydi sénégal ha e bowol leydi on calminama inɗon manama e jettoɗe sikki ala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗi gam humnude aadi amen mone kala subaka ko hemnude on robindo diayndeji ɗo e pindi tv jayɗe leydi men ko fandu almudu haysinno tawi ne ɓuuri hen artude ha joni balɗe temedere e gardigu Bassirou Diomaye Faye leydi meɗen Sénégal puɗɗortoɗen ko jayde la tribune nden jayde hokkongol ko Bougane Gueye Dany ɓe mbi ko ɗe balɗe temedere e oɗo régime kesso ne wayno tan ko ɗanle ɗe ndewani e lawol ne wiye immigration clandestine Bougane Gueye ɓe mbi tan de ko jopima président Bassirou Diomaye Faye kono kadi o arti ɗen temedere balɗe temedere nde o wi ko balɗe temedere penale kono kadi e balɗe temedere walla temedere mayde suka kono kadi e taaɓe temedere ɗe Ousmane Sonko waɗi toon to Saint-Louis hani wiide makko ɗum sans gêne pour Sonko en tout cas mbiyen Bougane Gueye Dany no wiiri jayde loggani ɗemgal fewde oɗo régime kesso holliti wonde tan ne wayno laamu ngu hollirani hay peeje kono kadi hay gêne goto manam tan sunari fewde mayre ɓe ganduɗa ko capanɗe jeenayyi suka yoliɓe e nder maaje kaɗe ɗe hay peeje kadi ne wayno tan hono daɗɗaka ummorade laamu kesso ngu fewde ko yiwiti e falade ɗen ɗalle kaɗade ne wiye immigration clandestine li quotidien ne wayno arti e konngudi Bougane Gueye Dany eɗen balɗe temedere ɗe régime kesso régime Diomaye Faye jeynen ko ɓe mbi tan ko kanko Bougane o wi ko le projet mo ganduɗa ko l'histoire wonno oɗo saaha hande lomti ɗum ko projet à la misère manam tan caɗele tampere wonande ɓesguɗi ɗi ko ɗum lomti oɗo saaha balɗe temedere penale e wiide makko e balɗe e sukaɓe temedere yoliɓe kono kadi e taaɓe temedere ɗe Sonko waɗi toon to Saint-Louis hani e sans gêne no wiiri mo ganduɗa kam tigi woni Bougane Gueye Dany e wiide makko noon ɗanle mayde ɓe ganduɗa ko sukaɓe ɓattiɓe temedere sankiɓe e maayo hango ngo ñandagol lewru juillet hollirta wonde tan ko ɗum échec fuɗɗode nguɗo laamu kesso e wiide makko noon ko président de la république e premier ministre muɗum kala ina tan era nde ɓurata joni joni o ummade woni mbaɗa réagir kono kadi ƴeewa peeje wonande ɓen sukaɓe ganduɗa ɓe ko ƴettoɓe laaɗe e kala e saaha ne tindo toon to Europe las quotidien arti ɗen balɗe arti mbiyeɗen ɗanle kaɗaɗe immigration clandestine mayde ɓen capanɗe jeenayyi sukaɓe ganduɗa ɓe ko manam ko yowliɓe tawi gummi ko ɗo e maaje kaɗɗe Sénégal ceenen ko ɓen dokkongol ko Amadou Ba ɓe mbitande ko Amadou Ba kamɓe ƴetti loocol gam fiide on ɗo régime kesso kono ɗum koɓe garti inondation ne tobɓo diƴƴe Yolayri toon to Kaolack ɓe mbitande ko gueɗe ɗe ina ɓeydi ha jiiɓade toon to Lamorgo Saloum ngo jayde vox populi ina wayno kadi hokki konngol Abdoulatif Coulibaly tawi noon on ɗon ne kadi arti on ɗon bilan mo ganduɗa o ko étape du magistrature on ɗon diyo Diomaye Sonko jaynen ko ɓe mbi kanko Abdoulatif Coulibaly o wi ko ɗum balɗe temedere kono ko ɗum ha joni gueɗe temedde ɗiɗi certuɗi tugnade e ɗin promesse aji woni ko wite kunal ɗin laamu ngu waɗi kanko on ɗon noon Abdoulatif Coulibaly o arti hen ko ɓuuri yaaji ɗo holliti wonde oɗo dualité mo ganduɗa o ko dualité kalteɗo woni nanggodiral walla ni jottodiral hakkude Ousmane Sonko e won mo ganduɗa kam woni Bassirou Diomaye Faye wiide makko ina gasa duumo so tawi goto o en tout cas jaaɓi yaɓɓede walla mbiyen lelni dande goɗɗo o yaɓɓi hen e wiide makko ɗum ne wawi amnade e tigui kadi juuta ɗo hande ɓe gummi e laamu kala kanko Abdoulatif Coulibaly noon holliti wonde ko yimɓe mbiyata ko ɗum noon wawata judde tawat tan ko goto foof ne jogui ha joni ene salo yaɓɓede manam nden hunde jiibato kono so tawi moni goto o jaaɓi tigui lelnude dande goɗɗo o yaɓɓe hen ɗum ɗon ina wawi judde konngol Abdoulatif Coulibaly ina jaaji nder nden jande kono kadi o jabtima ko wiyete ko presse sous pression wiide makko ko presse ne foti yobde impôt ɗum ɗon ko hunde fonde waɗɗi ko hunde waɗɗinde hay sono tawi wiide makko noon gam jomumen jooɓa impôt alay saago jooɓa gollotoɓe mumen tedduɓe wiide makko ina ɗeeɓi sattude no fewi ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar saabu ɗo e Dakar tan sa ƴeewi ko ɓuuri temedere jayde presse écrite ina tawe ɗo hen ɗum jeeyi sababu noon wiide makko ɓen mbaɗata ko débrouillé saabi noon o joopi wondene ko responsabilité o ne waɗa partagé toon to presse e banggue laamu ngu kala mbadi kuɓal jayde enquête quotidien ne wayno ari koye deƴƴere won e opposant ji ɓe ganduɗa ɓi ha tengti ko jeeyanoɓe sumgoji présidentiel ɓe mbi ko hakkude calcul e stratégie hakkude ne wayno ɓeeto walla peeje hani e fannuji ɗin ɗon woni ko jeeyi sababu deƴƴere ɓe ganduɗa kañumen goni nguɗo oɗo opposition walla mbiyen ɗin candidat ji janoɗo e sumgoji présidentiel ɓe mbaɗi ko natal Anta Babacar Ngom Idrissa Seck Pape Djibril Fall Amadou Ba wondude Malick Gakou e on mo ganduɗa kam woni biteɗo ha joni
woni mo ganduɗa kam tigi woni Khalifa Sall e biteɗo Camara mo ganduɗa kañumne ko woni hen candidat saabi noon jeyanenkoɓe mbi ko ɓeeɗo kala hande mo woni foof nana moɓɓitoni muɗum ina acci on ɗo régime Diomaye Sonko ina waɗa déroulé no yiɗiri ni e nder leydi Sénégal. Le Témoin quotidien ne wayno ari koye ngoɗon tobbo arwanigu e ngu ndungu 2024 ɓe mbi koɗen toɓɓe mesure aji nogas e ɗiɗi ɗi Diomaye Sonko oɗo saaha hande ɗi jolima e tobbo arwanigu manam ala foof ko nawi ala foof ko nafi no yiiɗi wirude nden jeyande Le Témoin quotidien. Le Quotidien kañumne ari koye ko fate banggue nangle deggodirɗe teskade ɗe tawi noon manam ko fate banggue agression mbiyen deggodirɗi teskade ɗi e dow rewɓe won en nokkuji jawen koɓe mbi ko Kafountine oɗo saaha hande tan kañumne darima gam limtude rewɓe ganduɗa ɓe kolloriɓe ko yibti e yi dumunnaji kala e oɗo saaha noon ɓeɓe kolti wondi ko gendarmerie leydi Sénégal oɗo saaha umminima e gonɗon wuuro gam wadde ko wiyete ko losko kono kadi e wadde e durcir on ɗon contrôle e nder gonɗon wuuro ɗin konngodiɗe jaaje hello tati nden jande wittede quotidien Le Quotidien. Dakar Times e oɗo subaka hande ari koye coopération ko wiyete jottodiral hakkude Sénégal e dow la Russie o biteɗo Mikhail Bogdanov ko cukko ministre russe tambiɗo gueɗe caggal leydi mabɓe kanko joguɗo arde ɗo hande wuuro lamorgo ngo Dakar jeyanenkoɓe mbi ko kanko Mikhail Bogdanov vice ministre russe des affaires étrangères mawo arɗo hande oɗo talata jeenayi lewru ndu tawi noon mawo yewtit e on ɗon délégation mo ganduɗa ko délégation mbo ardi ma yewtit tigui eɓe ganduɗa kañumen goni laamu ngu ha tengte chef de l' état kono kadi ɓe kolliti omo dusodira hen biteɗo monsieur Georgi Chipik directeur adjoint du département de l'affaire de l'Afrique et Igor Morozov kañum woni hoorejo comité de coordination pour la coopération économique yadude hen e leyɗele Afrique ne wiye Afrocom maɓe gummoɗo e Dakar ɓawa janggo ñande 15 lewru juillet nduɗo ndu gonɗen. Jayde Libération kañumne ari koye révélation no wowi ardude e kala saaha ko alhaali détournement ciɓogol ngaaluji to fodde goo piccal 7 milliards e kaali CFA toon to caisse de sécurité sociale jeyanenkoɓe mbi tan ko révélation kawniɗo kono kadi mo hay goto ɗaminaki e on ɗon enquête woni ko teska hen sababu ko goto e ɓen tumaɓe ko joom suudu makko jeewo kañum tigui holliti wondene walla haalti omo wujja ɗen copraji caisse de sécurité sociale tawi on debbaji noon ne wayno tan jogui ko mette on joom galle muɗum caggal nde on ɗon resi e ñaarel mbiyen deuxiéme femme woni lembel kono ɗum ko jeyanen ko ɓe garti on ɗon financement mo ganduɗa ko campagne Benno Bokk Yakar kañumne kadi yewtama walla ni feeñi on ɗon enquête mo ganduɗa ko enquête guyka koppereje caisse de sécurité sociale ɗo e nder leydi men Sénégal tawi guyka ɗen koppereje woni goo piccal 7 milliards e haali CFA. Révélation quotidien ko jayde wiyete noon nden jayde ari koye baccalauréat 2024 ko taux de 25% kañumen jawti kala temdere ƴettuɗa kañumen jeehi ko wiyete ko d'office woni keeɓi on ɗon bac e ñalawma hanki résultat nana tawe hello joyi kono kadi ko ɓuuri hen ko hawnade ko toon to lycée biteɗo hono Makka Diama toon de ne wayno ko goto waɗi admis d'office e on ɗon lycée tawi ko jury goto woni toon ɗum ɗon noon addi kawisaji kulhuli e ko yewti nden jangde on ɗon diwan walla gon wuuro Makka Diama. Stade Quotidien ko ɗon guddirten robine men jeyandeji hono kala subaka ɓe gaari koye euro 2024 Espagne France ko hande sanga 19h heure de Dakar ɓe mbi ko Firu Yadoula Rocha kañum tigui jogori huccodirde e oɗon défense des Bleus woni équipe de France natal Lamine Yamal baɗɗo décroché d' ailleurs bac muɗum ko ɓoyani ko nana huccodiri e Kylian Mbappé joom masque balejo kono ɗum ko jeyanankoɓe garti aussi demi final goɗɗo kono kadi compétition goɗɗo ko Copa America demi final hande jamma sanga minuit heure Dakar Argentine ma huccit e Canada mo Jonathan David wondude Alphonse Davis caggal nde ɓe kawruno match de poule wonno victoire ko le Pulga e Argentine 2-0 kono ɗum koɓe garti e mercato coggu e jeeygu jour uji équipe nationale woni certains jours du Sénégal mbi ko Ismaïla Sarr inana jagui lappol ummade toon to Marseille tindade toon to Crystal Palace tedduɓe heeɗiɓe ko ɗum wonno ko jeyade leydi Sénégal dawruno e oɗo subaka hande en jafnima to banggue retard wonani sagoji meɗen kono noon ɗum sifori eɗen gandi Dakar ndungu muɗum so ari tan hankkadi gueɗe kewɗe ene jiiɓo en jetti Djiby Dieng to banggue caméra e montage on mbiyama aadi mon robino jandeji so Allah lamɗo jaaɓi ko janggo alarba yo en ñalle jaam.